jibinami ewa Allah addi on ɗo noon addi on ɗo ko jaayi baɗɗo ɗo Allah won sankiɓe ɗo ɗum addi ɗo ministre de l'intérieur Abdoulaye Daoud Diallo ɗum won koyɗe mon ɗo hannde ewa wuro ngo noon ngo jogii caɗeele ngo jogii caɗeele laabi ngo jogii caɗeele ko faati e courant ngo jogii caɗeele ko faati kadi e cellal fof emin jogii caɗeele ministre ɗo salminde Abdoulaye Daouda Diallo ittede ɗum ɗo nawi ɗum ha Wourossogui ɗum fof adi wadde caɗele min jiiɗi wallede affaire hôpital o so ɗum ɓenni ko wayno lewru korko so darima so lewru korko no darima amin jeeyi caɗele glace o wadde min coda ɗo ko capanɗe 5 ɗum fof caɗele mum ko ala lawol ngala lawol ala courant so min dañino lawol min dañi courant caɗele kewɗe min keɓata ɗum ɓeydi caɗele ɗe kadi minen rewɓe amin jiiɗi liggade amin famɗi doole min ngala no min liggori ko way hen amen min jiiɗi wallede tan ko affaire caɗele ɗe mbimami ɗe tan min jiiɗi wallede hôpital o no matricule noɓe liggori min jiiɗi wallede taw so debbo ngariwi ɗo hen so nawama toon pour wona ene yaha ha Wourossogui kadi umma ɗo yaha ha Wourossogui nden waɗi amen caɗele ɗum fof caɗele ɗe ko ɗen Allez, John Wuro. Parce que j'en ai vu à l'âge.